eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande eɗen maɓɓa noon kono hatta en gara jangguinen nde wonno aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hande noon eɗen janga alkulal biyetegal taangal holno masirte ɗo sa wawi ɗo henne andu a yalti e majjere ko wiyete ta gasi ɗum noon wadde mbaɗa dani henne gadda kuɗol ngol jangiren ko wiyete ko ta e ta gasi ɗo ko at e at ɗo gasi garana tat e tat ay ɗo timmi garnamo i o mbiya ti ti ayde gara ɗo mbiya it mbiya it ɗo timmi gara ɗo mbiya tit e tit garnamo e o mbiya te te ay ɗo mbiya et mbiya et ay ɗo mbiyata ko tet mbiya tet gasi garnamo o mbiya to mbiya to ay ɗo mbiya ot mbiya ot ay ɗo mbiya tot mbiya tot ayde ɗo mbiya tu e tu tu e tu ɗo mbiya ɗo ut e ut ay ut e ut ay ɗo mbiya ɗo tut e tut gasi ɗum ɗo woni ko jangete e windande ekko hijjo pular windande wattore 19 windande wattore 19 ɗum ɗo garen kadi momten ko woni ɗo ko ha laaɓa cer mbawen yiide alluwa ngal ha laaɓa jangen ko laaɓi mbawen ko laaɓi bisimillah ay ɗo ko ɗo woni ta e ta ay ɗo woni ti e ti ay ɗo woni te e te ay ɗo woni to e to ay ɗo woni tu e tu ɗo joni masse ɗe goni ko yeeso alkulal ngal ngara bincita alkulal masagal ngal aɗo arde alkulal ngal mbiya tat e tat ɗo mbiya it i ɗo mbiya ɗo ot ot ɗo mbiya ut ut ɗo gasi ngara lomba masgal ɗo mbiya tat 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 ɗo mbiya tit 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 ɗo mbiya tet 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 ɗo mbiya ɗo tot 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 ɗo mbiya ɗo tut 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 ɗo timmi ay ɗo fof ko a lombaɗo ɗo woni ta ta ɗo woni at at ɗo woni tat tat gasi ay ɗo henne i tan lombaɗo mbiɗa ko ti ti ɗo mbiɗa it it ɗo mbiɗa tit tit ɗo gasi
ay ɗo henne ko e tan lombaɗo mbiɗa ɗo ko te ɗo mbiɗa ko et ɗo ko tet tet gasi ay ɗo ko o tan lombaɗo mbiɗa ɗo henne to ɗo henne mbiɗa ot ɗo henne mbiɗa tot gasi ay ɗo henne u tan lombiɗo mbiɗa ɗo ko tu ɗo ut ɗo tut gasi hanka ɗon janguel ɓaren ta ti te to tu at it et ot ut ngalaɗo tat tit tet tot tut windande ekko hejjo pular wattore 19 wadde en timmini en gayni alhamdulillahi bil alamina ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañito ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewaton ko bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on jiyan lawol o ndemon walla on nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara caggiri saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo nadde o ndewa ɗon ngara jiya en karanda sarɗeji joɓata joɓa naata janga galle ko galle meɗen golle ko golle meɗen an jangowo heno waɗi hen ballal ma alarba ma yo ar so lewru mayi waɗi hen ballal ma kal mawɗa wonde waɗi hen ballal ma an gonɗo YouTube waɗi hen ballal ma an gonɗo Facebook waɗi hen ballal ma an gonɗo funnangue hirnangue rewa worgo aɗa janga hen waɗa hen aɗa janga hen waɗa hen aɗa janga hen waɗa hen aɗa walle hen wallu hen aɗa jingane hen jingu hen anne jingu hen wallu hen mbaɗa e numéro yetto courant wifi connexion jangguirton ko courant wifi connexion jangguirton ɗum no wadde o ballat ɗum o mbi kon jangoɓe oɗon balle oɗon janga bode balle jangguinoɓe ay balla on balleɓe aɓe jinganeɓe yo Allah hokke nande ɗum famde ɗum ko musidɗo mon guiɗɗo mon saabu Allah yaya ley kal Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam